bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe wonko jiɗmi yo en kaaldu seeɗa adi fof kaalowo ko jalal leñol Abdousalam Ba. Mi salmini bandiraɓe fof hande noon ko jiɗmi ko haalde no wawi wayde fof jiɗmi ko yon keɗoro haqqille. Bandiraɓe oɗon gandi est ce que oɗon gandi feere men boni, beela oɗon gandi feere men boni enen wiyoɓe mbimiɓe oɗon gandi ɗum. Eɗen lili tan eɗen ɗaani eɗen tinda eɗen ndaara en ganda feere men boni. Oɗon gandi woni feere men boni. Yero Doro Diallo haali e nder deftere mum pittali mayata o wi so tawi neɗɗo ina wara leñol yiɗi warde leñol yo war ɗemgal, so neɗɗo yiɗi wurnude leñol yo wurnu ɗemgal. Beela oɗon gandi ɗemgal men nana ñaame, nana ware, nana moɗe e nder leydi Sénégal. Ko systéme mo ganduɗa o en paamano ɗum, min wonko paammi hen hay soko seeɗa. Takimi ɗum famde ko jammo hanki hande ko talat woni mawbare, hanki wonno aɓnde wonno altine. Miɗo woni ɗo e nder gendiyam nder tariji tar guddenam maadi baade boɗeje mucciteɗe leydi cuɗuɗe e jaabuli. Ina hetti ɗum hirnange wuro no wiye ari fundo, ina hetti ɗum funnange wuro no wiye donna e tariji ko gure ɗe fof ko ɗum gendi gotiri, nokkere nde ko nokkere wotere. Teskimi miɗo rewi e dande tali miɗo wirto galleji filmeyel gotel e ngel wiye wiiri wiiri. Kala de ngel fuɗɗi sukaɓe men gila e dañɓe duuɓi tati nayi duuɓi joyi duuɓi jeegom ha duuɓi jeeɗiɗi ha duuɓi capanɗe jeeɗiɗi mawɓe sukaɓe fof ndentat tima e télé, ala julde, ala ñamde, ala yarde, ala haaldede noto ngam ittude haqqillaji maɓɓe ɓe mbatti ɗum e filmiyel ngel eɓe keɗo. Haalaten ko jolfe, ɓornoten ka ɓornuli bonɗe, terɗe ɗe gone boowal, gulli rewɓe pulli puggino yimɓe na ndaara, buhe ena jalta yimɓe na ndaara, mesuji greffage uji mbaɗe ha piye doti yimɓe na ndaara, jolfe na ƴakke yimɓe na ndaara. Te sukaɓe ɓen ɗon ɓe jahani Dakaru, ɓe jahani Mbour, ɓe jahani Thiès, ɓe meeɗa yaltudiɗo gendini min goni teɓini nana wolof no hannirta ni sababude konjo télé ñe kondo filme en. Taw jiidani e filmil gongel ne wiye Pod et Marichou, taw jiidani e filmil gongel ne wiye Idole, taw jiidani e film yon gokkon dogo won hakkude 2STV, RTS, TFM, Sen TV. Filmaji nani toon ndogo ɗi ganduɗa ɗi eɗen mbawi wadde ko ɓuri ɗum yodde, ko ɓuri ɗum moƴƴude, ko ɓuri ɗum yuɓɓude, ko ɓuri ɗum wadde fayida e hewde pinal, kollen ɓesguji men ten mbaɗani. On jii ko adi mbina ɗen ko yo Pular jangi, yo Pular windi. Ndeɗo deftere homo windi ɗum Yero Doro Diallo. Woni ɗo ko bindanɗe gurdam neɗɗanke. Nde ɗo windi ɗum ko Fari Sillat Ka, professeur gonɗo université mo ganduɗa hande ko neɗɗo ɗemɗiyanke linguiste. Kono ayi ɗeɗo defte ina waɗi fayide, binden ha heewa moften sabu ɗemgal windete. Kono noon bandiraɓe ɗiɗo mogoji jaltoji e ɗiɗo ayawuji yon gandu so tawi en battani ɗum wadde kalden e sukaɓe men taw koye ɗemgal men, kollen sukaɓe men taw ko ñantugal men, kollen ɓe taw ko no cuɗari men, no cuɗortoɗen, no needi men, no mbaɗen no fulɓe mbano hanke batten ɗum wadde mogoji ina jaltine altine ha altine, talata ha talata, sukaɓe men no jeeɓa. Wallahi lazim sen natani e ngal ɗo pinal feere men boni. Fulɓe kandani wadde wiiri wiiri, fulɓe kandani wadde Pod et Marichou, fulɓe holko kandi, fulɓe kandani e mogo biteɗe bettel gonɗo RTS o,
mbela koko wiya so fulɓe mbaɗi mogo miyen sa gaddi min pawata walla mogoji ɗiɗo ko ngalu waɗataɗi te ko ngalu yaltintedi yimɓe jeeɓa sabu tele liggorta ko mere mere kalen gongo Elhadji Ndiaye waɗi ko fonno wadde ha feere muɗum boni Demba e Bojel nen toon ngalu 2STV nen toon jewte nen toon no ɗe mbawi dañirede fop ko ɓi pullo ke pulaar no haale télé makko no hannirta ni télé yo gokkon konño jaltina won ɗiɗo mogoji en mbawa yawade jomum en ɓe goni koye gonga maɓɓe koɓe liggotoɓe sabu ɓe joɓat haaloɓe ɓe joɓat animateur uji maɓɓe ɓe joɓa technicien ji maɓɓe ɓe joɓa courant ɓe joɓa réseau ɓe joɓa internet ɓe joɓa foof alay sagu sa addi toon hunde ma yoɓat mais holko taki eɗen jogui sukaɓe joguiɓe temps wawɓe jou mogoji gendiyankoɓe wawɓe haala mbawi foof holko haɗi ƴetten ɓeeɗo ɓe mbaɗana en mogoji juɓɓudi baɗɗi fayida nawen ɗum e téléji ɗi sukaɓe men no jeewa taw ko ɗemgal fulfulde feere min boni ɗemgal min nane maayi ngal maayi mes so tawi ɗemgal haalate tan koye les walla e nder suudu walla tan e ɗo leñol ngol woni tan ko ɗon tan ngal haalate feere min boni ɗemgal ngal ko mangal nawe e nder ɗiɗo téléji eɗen jooɗi tan eɗen gongo eɗen mbi enen laami leydi ndi ko en ministére uji enen ka eɗen ɓuuri feere min boni ɗemgal ngal nani maaya sukaɓe jolfuɓe ɓe nanata pulaar sukaɓe fulɓe ɓe nanata tan ko jolfe kolpaɗen ko jibinten ko natti hay haalde ɗemɗe meɗen natti hay nande ɗemɗe meɗen cukalel ngel kalduɗa pulaar fo haalantama ko bone haalantama tan ko wolof te ko enen mbaɗi ɗum enen cooda téléji ɗi cooda parabolude ɗi enen dokkiɓe liberté total yoɓe jeeɓat ɗiɗo mogoji eɗen jooɗiren ndaara ɗemgal men no ñaame haami Tijani an yeehi haami Murtudo Samba Diop yeehi ha Jiggu Tafsir yeehi ten Youssouf Gueye yeehi Moustapha Boli Kane yeehi Amadou Hampati Ba yeehi gendi Yero Doro Diallo gendiyankoɓe fodnoɓe ɗum ɓe dugde dukannoɓe ɗum jeeyi hande ɗeɗo pine ngari gendiyankoɓe ɗin ɗo jooɗi en deƴƴi goto fof no lijjito goɗɗum ko wona ɗum ɗo kaalen bandiraɓe duken ɗum ɗo yo hokku yo téléji ɗiɗo yodi mbattu wadde mogoji taw ko mogoji fulɓe taw ko mogoji jagtoji saha fof tawa fof waɗa saison 1 saison 2 saison 3 saison 4 tawa ko fulfulde jakkate hen tawa ko ɓorngal fulɓe kalaji fulɓe tuppo eko way noon taw wona zippu yon tan e gueɗon sukaɓe men no jangguine tan boni te mogo baɗowo ɗum ko éducateur ko pintinowo sabu mbiɗa ko ya haalɓe ñemtina e haala ma kono sa ɓornima ɓe ñemtinata kadi no ɓornortoɗa en mbawa wadde ɗum enen pindinet ɓesgu men feere men boni so tawi ni tan jokki wallahi wal kitabi yon gandu ɗemgal men ngal leñol ngol nini warete rewte ko ɗemgal ngal te ɗemgal natti haalede leñol ngol natti abadan on jarama mbeɗa sikki ma on paam ko taki mbeɗa haalde ni so ɓerdam koko dilli sabu wona ni fonno wayde jomen jawɗele jooɗo e jawɗele miyen jomen gandal goto foof deƴƴe ɓeɓe ganduɗa ko jomen daraje en goto foof nana toppiti goɗɗum hay goto toppitaki ngal ɗo ɗemgal joni noon gomiri fo wi komi pullo tanam pullo yami pullo walla komi pullo mais qu'est ce que ça veut dire ça ni tan horam gandumi yo Allah hokkam ko mbeɗa wawa waɗirde financé sukaɓe mbaɗa mogoji nawe télé yo Allah hokkam ko mbeɗa waɗir ɗum mi waɗa ɗum mais bandiraɓe mbeɗa tintinimo ɗemgal ngal nani maaya te ƴeew wona Dakar ngal woni majde Fouta ngal woni hirsade ngal woni hirsede ngal hirsete ga ngal hutte ga ngal nawe Dakar ngal ubbiye toon yon gandu ɗum so ni hokkani ma bone mbaɗ on jarama ko Dialal Leñol Abdou Salam Ba